jamu joni ngarɗo non ay noddude baɗo hamadou woni min ngala e ɗum ɗo min kotat toon aɗa laawi no fewi ko tuuse oɗo won ko laawade e ban ngal jeeyi haqqille ma on kadi onon mbiɗon ko kolɗen affaire ko tuuse de ko tuuse de joni kay ha jonguru ara tan hol jonguru ay onon ko prat mum so ari tan feccen waɗa ko ɗattenne mo aɗa maji jonguru annene bandiraɓe oɗon e nde oto tampin min assalamu aleykum maaleykum salam salam aɗa nodda baɗɗille nane ha hannde ko joni garata jam onon non ngari ɗo ko ɓoy seeɗa ko ɓooyi seeɗa bisimillahi bisimillahi min komi tartuɗo seeɗa tan yettimmina min ja baɗu o de ko maaleykum salam no mbaɗɗa alhamdulillah barikalla mawɗum ni alhamdulillah ene wayno kisa ko oɗo nodduno batu ngu ni bisimilla birto noon kaw batu muujo batu meɗen hannde ko ono jangde ene are wuuro he jangde lekkon jangde lekkon joni noon jangguino wari kala ganduɗa hoore maɗa joguiɗo poɗɗo janggude ene foti addude joni noon ɓayri o mondo kanko foti ganduɗa hoore maɗa famnude no foti yarude ni min da mbaɗa andi kam tawi tan ko jangde l'école bisimilla makko e wuuro he so tawi Allah jaɓi min kam ko joguimi ko natat no ceerno Ousmane wini ko noon tan mbimi sabu so neɗɗo janggani Allah foof woni ngare gayi min mbiyamo o janggata ko ɓurana alluwal makko ngal weppirta ɗum to caggal andur noddire kam ɗeɗo kecce an wona lundade holko janggi faraysi faraysi aɗa wawi hettade haaloɓeɓe an mawno noon celli onon jogori firtude ngoɗo wuuro oɗon so wona tuusi hay goore mono noon noddame ngol mboɗo mooli Allah ine laaɗo muɗum eyyi joni kala ganduɗa hoore maɗa kam sohlude ɓim jangga yo arɗo janggo eyyi bandiraɓe ko waɗi foof mboɗo salmina on onon jooɗiɓe ɗo henna ɓe ko jinnomi yettinde on tan wonde ko min woni neldaɗo ɗo henna hikka ngam janggina sukaɓe ɓe faraysi oɗon gandi hirande ɓennude ɗo nde ɓe mbaɗi yino examen classe poɗɗo windirede o ko classe cukalon tokoson wawi windade hen noon ko jarowo e duuɓi jeeɗiɗi ene wawi kadi jarowo e duuɓi jeetati so ari min ƴewano min ballodira sibu min jinmi tan ko yimɓeɓe fof jangga komi haal pulaar no monni mboɗa andi ɗeɗo caɗele eɗen perode saaha foof hakkude jangde école nde eyyi janggo subaka noon jinmi kala o ɓiyo windoto yo ara ɗo henne min puɗɗo golle kadi assalamu mi salmini on o nani ko haali ko kala e moon mo ɗum hawrani subaka janggo yaddu ɓiyum windo son ji onon kala batu waɗa ngoroɗo cara yimɓe oɗon duka oɗon ɓe min mbaɗanni min mbaɗanni onon mbaɗi hawru ngo daɗirandade wuuro so jangguɗo ala e ɓuurma windorama gasnata son ji en daɗirama dani hayso batte laamuji ala foto ɓillel laamu ko en janggani ko adda fondata ɗon ɗon gaɗa yafoma tan kala ko adda tuusi sa jangata ha tuusi sa yiɗi tuusi ma jangga min ko koyamin ko haali ko gonga saɗa yiɗi sehilma haalni ɗum gonga keɗoɗe mboɗo haala noon wona mawlinde kaalaji tan ara ɗo hennene haala ko goto nanta mi wirdoyi min ɗo kay hankkadi en mbayodiri so wona tuusi mbimi oto nodde kam on nanani an woni haqqille ma tan ko tuusi itto haqqille ma yo tuusi ceerno Ousmane eɗen mbayede guesi eyi on jarama ko ni ganduɗa e batu wona ko haala fof tan caron kala ko yimɓe mbawi haalde tan koto sarɓe ma won niɓe so Allah jaaɓi celli maɗon tampere mawɗum ni jam tan mbaɗon mbirimi ko harum tan eyi ade meɗen fuɗɗade noon oɗon mbawi yaltinde bagasuji moɗon joji noon ɗon e kayitaji moɗon ma jaafoɗon de mboɗo weñi seeɗa eyyi yo anno mbiyata Dieynaba Diop kawir ma on ha yeeso on jeeɗon anni no mbiyata ko lijjum kawir ma on ko on bawum tottunomi kayit mum anni no mbiyata Diary Thioune aɗa addi kayit ma bamma tottanima joɗɗon anni no mbiyata Mamadou Ndiaye kayit ma ala kayit Fadam ɗon no mbiyata Fadam Soumaré kayit ma on anni no mbiyata Salif Dem kayit ma
bon kono kono gaddi ɗo kayitaji moɗon onon yettiɓe noon wonko jinnomi yettinde on wonde mi wawa janguinde on simo neɗɗo sene jangga ene foti hollirde kayit muɗum oɗon gandi kayitaji ɗi soɗi gari ɗo hen koɗi neldireɗi ha toyiro toppiriɗi jangde nde ko ɗon kayitaji moɗon jooɗoto son gari ɗo noon gaddani kayitaji mi wawa janguinde on kadi mboɗo fele jinnaɓe ɓe seeɗa simo sa yeeya on jeeya on darima darde nder ɗon nde oɗon ponno dañde kayitaji won waɗaɓe ɗo hen ko ɗum ɗon tan nafan kono noon babiraɓe eɓe kawni mi anda hono neɗɗo jooɗorto ana fotiri ɗum ni taw ala kayitaji oɗon jiiɗi janggude min mboɗanni oɗon jiiɗi janggude ene ko jinnaɓe kallim mi wawa wallude on simo ene waɗa ɗo hen no toppitiri ɗum ɗon oɗon mbawi yaade ha ñande wonde so jeeyi on dañi kayitaji garomo watta on hen kono hande kam diwri jarama oɗon mbawi feereti ɗum falsude moɗon woni saɗallima eɗen mbawi fuɗɗirade noon alpha do pour hande A B C D A B C D A B C B D A B C D on ene moƴƴi donc vous répétez à la fois A B C D donc c'est bon tu as tout mis ça non toi da ba bon en mbawi darande o henna ko faare binnirgol joni paten ko faate e kaɓolore calcul e le nombre Bon, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 3 4 5 bon mi sikku eɗen mbawi hannude hen hande so jeeyi noon mbiyon bandiraɓe moɗon yo coɗa noon ardoise ko ɗum ɗo woni ardoise sinon gaddino ardoise uji ɗi hande ko mbiɗuɗen ɗo ko henno foof ene wawno wantirede so jeeyi galleji moɗon janggon e kadi wonko tindinen noon so on jiiɗi jangde nde yaara yeeso son jeeyi on promat groupe aji hakkude moɗon peccoɗon ko jangguine ɗon ɗo ko foof son koohi ƴewon jangguitirde hakkude moɗon sibu wasata hen mo famani ga hen no pamɗo o jangguina ɗum eyyi Allah jarama on jarama oɗon mbawi jippade yimɓe jooɗorto ha oɗo saaha yimɓe jaa ha daña duuɓi sappo duuɓi jeeɗiɗi taw dañanaka hay kayit goto ene jiiɗi janggude kono mbawa janggude hande son yeyinami noddu babiraɓeɓe par ko ƴeewa yewrude mabɓe ko faati ɗum ɗon sibu ɗum ɗo en nane moƴƴat yimɓe foti gandi ɗum ɗo moƴƴat wayriide salif o wayri arde ɗo bandu jangde tan foti jaggudemo wayri yaade kala ɓen ɗeɗo ballidi mbiyani ganda ko sellimanno selle mon kom ɗi jam abou salif mbaɗa tampere aɗa selli mawɗum ni mbaɗa tampere alhamdulillah jam tan ni an wayri yiidem ko jangde rek mbaɗa yiɗarde ga kala sa kono mboddegi révision ji ɗi keewi ɗum waɗi mi dañani tan ko ɗum ga hen gonka Allah min de joni toppirimi tan ko yarnoyde mbabbay tenoyde an a heeñaki an foti janggude pourtant
an wal ma en modi jangudi ko babin salimi janga o salim nan de ala mbawmi en te jangda meden de ko min jangare ko wadi na for ha wala don haadi do joni so mi nan ma no fori litruji jijam ngone banduma andata litruji en ko ne bandam e le litruji de duban poti for du ma joni sappo e ɗiɗi merga kanga litruji sappo e ɗiɗi mbawi wonde bandu nder taw mboɗo selli mboɗo ñaama mboɗo yaat saɗa selli aɗa ñaama aɗa yara aɗa fofti ko litruji 5 ɗi ɓurata ɗon mankata ɗon andi ɗum kay gandal wawi yiiru ɗum min mi janggani mi anda te kadi ko faari affaire ledde de lekki wonko jogii tan nafoore ko wona tenede ne soppe ne waɗe galleji en sa yi yimɓe joni ɓe ƴefta mbeelon kon fof kala hen tuɗata ɓe coppa ɗum ɓe mbiya mbaɗa gueson ɗum ko bonnude ko ɗum hen ɗum fof ɗum lekki nattinta e muɗum ƴeew ɗum ɗon wayi jiiɓade holno gandirami ɗum taw mi janggani min jimmi ballomi mi jangga ko faari kadi aɗa nahe cegeneje ma tan aɗa to jiiɗa fof aɗa irlo e leydi aɗa ñaama sooda taw ma entu ngo entu sukaɓe joni mo jiiɗa ɗo fof e ento e dogureedu a enti ɓinguel ma ene muyna hakki hirade pina subaka goto tan mbiya min de hankkandini komi guento mbiya moye subaka goto tan taƴa endu ndu mbiya hankkandini muynata andi min ko jinmi mballa mino janguirmi mboɗa yerde kono mun to joni mi jangga toon ala warta toon min janggui joni fodde duuɓi 5 a wawa janggude joni aɗa andi mbatta samedi mi hirdoraw mercredi mi dawata mi hirdoraw a arat gallamen mi ƴeewa kaye jam e pigu jam e mi fuddanoma taw gallamen noon ayi toñaɗo de kaɗaɗo janggude min noon mboɗo jangga ɓuurani de ɗum noon kam somi janggoyi mi arti mi yarani mbabbarami tenoyat ɓuurano no moƴƴi kono sa dañi aɗa wawi waddata hen foof ɗum noon min mboɗo mi ya gallamen mboɗo waɗa ya révision merci a jaram minen de kam joni yo neɗɗo wat feere yaaha so yeehi nder wuuro hawnaki so dañi toon kayiyelo ya galle sali ben jangguen ɗum dingiral jama ɗo ay goror heddo onon ma wuuro oɗon cohla dingiral jama subaka law so Allah jaaɓi so bala ngal jaaɓi dogude kay cohla dingiral jama subaka law so Allah jaaɓi garon norɗon ay goror heddo onon ma wuuro garon norɗon subaka jaka wasalamu ko ɗum jinnomi halan toon ñagam ɗo morsel hade yimɓe arde hade men fuɗade batto hokkam ɗon morsil goto tan tigi mi ƴakkino nani assalamu aleykum aleykum salam on ko kaltoɗo haala moon son goro men gari batto min hannde fof mi ƴakkani goto ƴakkani ko haala assalamu aleykum mon en gardi haala yimɓe ne koota on kadi ko tuuse gaddi ɗon no mbaɗɗon tampere ko tuuse weeri kadi ne ala wona tuuse jangde hesere ne yilli en ɗo joni jangde hesere jangde pular e dañi ɗon jangguinowo kesonari ɗo te jangde nde nde namdi ni ko mawɓe nde tawno enen nde moƴƴi men nde wonno ke remoɓe mawɓe e sukaɓe rewɓe e worɓe nde ɓuuri namdade ni ko mawɓe surtout ma e remoɓe eyyi tawi ganduɗa hoore maɗa en jangguiden mbawi ene wawi hankkiden kiisi to banggue hiisaji ko nandina kuru sankadini wonta nanggu ala ko kuɗol ma tan maaleykum salam eyyi ko oɗo kiisa wonno jangguinowo on wawi haalanden bisimilla ma mbaɗɗa aɗa sedde musidɓe tedduɓe mi salmini on goto fo inde mum yettode mum mbiyetemi ko Ramata Sall jeeyami ko Naare e nder Ngenar diwan Matam parayse anglais arab ene woodi yimɓe mum kono fof ekkitto haala koye budal kala e moon joguiɗo ɓiɗɗo fodde janggude walla kañum mawɗo woni ene wawi arde jangga tikiɗe 3 heures bandiraɓe on nani min de mi nani sukaɓe fof ma ngar hay min ma ngar janggude tawde kay mawɓen jangga an hay min min janggo so Allah jaaɓi mboɗo jogino ɓinguel nde naati école to mi horkirata hen gotel heddo ara ɗo e min gona ɗiɗum min ko kalton ko woni ko jangde pular ala ɗemgal kaltagal ko woni pular yomi janggo ɗon joni pular wallahi on kañaki bandiraɓe pular ko yimɓe kalata ko yomi ɗiyam janggata mi janggata ko kalanmi ko ɗum tan woni ko kalanmi on jii hannde kala ganduɗa hoore maɗa ko wonno e farayse wattama e pular
ayan oro jang duuɓi sappo oɗo ara jangga ganda hoore maɗa hitande wontere dattuɗum kena ari hay saaha kala ganduɗa hoore maɗa ko parais moftanno ko fotata tan moftude ɗum eyyi gello cukalel ardi ɗum gello ne wawi ayono gajo eyyi jarama sana joni minen fof min gaare kewan gello cukalel ne wawi haalde ko parais haala onon noon gajono ma gonga e moɗo sukaɓe heccuɓe tan puntaton oto care min mbimi wona sarɗo oto care min ayonon matti bella onon tan carata ɗum leydi eɗo seeɗa kono ɗo cukalel nde won garata hay moɗon en gaddiɗen heɗemi seeɗa heɗemi seeɗa on juumide ko woni juumde a yahan noon a renani hoore ma so kalden par fois yaɗa min aɗa andimi de aɗa andimi de haala pular mbi so bande ɓuyri fof ɗayri toon ayi on hajji mbimi jangde wone wontande ɓurano mbeɗa anda minen wawi janggude ɓuran tawan jangga pular woppanam kan sumana yiɓe de on noon gonɗon kono feñaki joɗatanamo yewtide galle hay goto nde wuurata ha buyel mum res tawat tampi mi anda fota bu woni guila ɓe ya hande tan ne woni e wuuro ori kam jamoto tan ko joftude so yita anda ko woni artude jam ñalle nen abu ñalle jam ñalle mbaɗa tampere alhamdulillah jam tan ni to baba woni yi baba def wona donoɗo bato mi anda ko bato o woni ha joni wartani ha joni wartani min de am gondumi ni ko ndimi sidde komi janggani ko janggude hol ɗum mi janggani faray sa janggani fara saɗa jangga guran mboɗo jangga gurake ko mboɗo nawdude henne kay faray so assalamu aleykum gurano ma hede maaleykum abou so hande garɗa fota gartata ko duka awa yetta tan tawa duka en neɗɗo so arte galle mum duka abou nam gorko ba yarine aha kay a tenoyino aha mi tenoyi aɗa toppiti allwal ma ngal aha mbo toppiri kay ceerno ma wiide balle fof wona janggo a yahat tan a tofi bile komi taƴo waɗi wona mino mboɗo janggoya kay a meeɗi janggoyde ñande fof mboɗo janggoya a semtima min ammi ceerno ma mboɗo yeloyode mo jangga kay ceerno makko nane no wirtima ɗon wi kanko mo toppiri jangde makko no feewi wima noon min wi noon wirimi noon ko andude saabu mi yima toon o meeɗa janggoyde ɗo balɗe fof janggoyta an kay hiirlo dugo tan ne gartuɗa fof tan kilɗa o yarno e bamde on yo teno e leɗɗe e lewal haaji goɗɗo baba an ko baru monanke o wonno batu woppanam haala batu ɓe gari sowona ɓe kaala haala jangde pular de min de jinnoma ko nannani hen e jangde pular he ko janggata ko woni ko kalta ko mbawi windi abou min mboɗo windam a wi a windatama école kayso pular ari winduma hen woppanam kan ko tagi mi roppanma o ka a janggarde fof tan mbiya windata ɗelle kanko mo janggata renomi kat mi yandata a windanmo tan a windanmo suɗum walla min waɗa wonde karde windoyama galle windum mi wona joom galle mi windata watte kala ko jimen ma yiyen ko de wadde ndeke noon o windaka o windoto jangde arata wiya o windata yeñum waɗi yasur jarnoyen gor bakki hiɗi walla jaɓi ya hirno tan jarnoygol gorbe tenoygol leɗɗe elle kan kan wona neɗɗo abou takko ɗo mi haalanma ko mbiɗa tawde bamma an kadi koko pellita mbiɗa janggata ni oto wino a janggata e a farese ha daɗama e majjum pulaar ari so tawi waktu janggoygol heedi ya jangguido e janggoɓe ɓe mi moftanma kayima mi nanma ha duɗal so Allah jaaɓi min ko ɗum tan ɓuranimi jinmi noon ko janggude janggu koy eyyi so jiiɗa ɗo jangde ne heewi nafoore a yi salif ko ɗon gonduno guilaya tan ene jangga an a jooɗima janggani ha daɗama koɗo mi ya galle salif e beele o kadi kayenimi daño jangguirmi min de mi ƴoogoyi mi ko naare waye nder genar diwan matam komi fuutanke no moɗon ni sababu garlam ɗo ko jangguinde pular ma wonnun ɓe ɗum jakli walla tunde haggillaji mumen saabu eɗen kaala pular mbiɗen yo en janggu pular kono ɗum ko wasde yurnitade saabu paray anglais arabe ne woodi yimɓe mumen kono foof gekkitto haala koɗo duɗal ko bindol ngol jangete demgal wawa ha ƴellita taw janggaka komi haal pular no moɗon ni kono ko bindol ngol jangete en potani junnade haala
ngam heddi tan ko golle men jon noon fuɗɗoɗen golle eɗen jogui ɗo jimol udditiri golduɗo ceerno jonnon nde ɗo defte mo jeego minen ko defte mon woni hen fof mami haalanno eɗen jogui ɗo jimol udditiri golduɗal mbattanal billahi somi windi pular labɗo mbeɗo miijo leydi ira mbeɗo miijo leydi mali somi windi pular selli mbeɗo miijo leydi mali somi dori jimɗi pular mbeɗo miijo leydi mali bare minden ndemde men jonten men hujjaji men ko ni jimol ngol wano mi firta non ko ngol fisti ɗum ɗo woni jangde nde gasi jimol kono weli koy gasani mboɗo wa firtan ɗon kol ko addi ko kelɗe way ɗum keɓima kay yeso seeri hay soko ɗum ɗo tan ne weeli on mbaɗa feere keɗɗol on ne ɗo haalon woni fof na hen ɗemgel firtan ɗon ko ɗum ɗo woni ko bindete ko bandiraɓe tedduɓe caggal yettude Allah e julde e nelaɗo oɗon poti wattude yo Allah ɓeydu sembe oɗon poti wattude haggillaji ngam ko jinmi ko yewtande on ma on faam so oɗon teski koye hitande 1995 batu jooɗi noon ko teyara wuro laamor ko ira ko nden yamira yo ɗemde men jangguin batu dimmu ngu jooɗi ko Bamako wuro laamor ko mari ko hitande 1996 tawi ardino ɗin batuji ko gonga biyeteɗo UNESCO on gonga halfina jangde e pinal e nder aduna he fof enen en fuɗɗo golle kaɓirɗe men ngari defte ko defte mon rega ko rega mon gomuji ko non jeeyi ƴewon no mbaɗirɗon son peccat walla so on jeeyat ƴewat hen haala mon yo goto fof hectat ɗum deftere muɗum ala yimɓe jeeyat on ganduno mbatten jeeyen defte ɗe e nder men kutoɗen kalis o hayso kereje cooɗen mbaɗen deftere capantati ala ɗum famde capanɗe joyyi on kawri ko wi ko capanɗe joyyi son jeeyide ko on kutorto sen mbaɗan capanɗe joyyi en marsata min de mi ala kalis mboɗo sikki windinoɓe ɓe ko gardi Rugi Kane Jaari Cuuɗi Ramata Congaan Aissata Ba Mamadou Fati Ndiaye Samba Hawa Dia Mamadou Seck hol ɓeydiɗo e maɓɓe min mbiyeɗa mboɗo wiya Abou Sambu Dia Abou Dia jon noon heddi ko eɗen puɗɗo golle jimel ngel ne welɗi jimol wel kay wondi ko welde inde kam nan rawol pular jam gotto ɓoɗon ɗo tan jooɗi ara nonani ko fuɗɗi haalde ko an minani ko kono an hoorema famande ko a seeɗi min gaymi faali babiraɗo ko waɗat mo wuddira rigol holko hen wuddirede ne nanne ndiyo ngesa maaro mari ngesa maaro wawa hoppiren noon tan tawa yarna holko bonnata wurnata ɗum en mbawa ittude ndiɗo leydi jordi mbaɗen hen maaro tan no wuurdi nden kay wuurata holko waɗata ɗum wuurde nden noon ma ko ndiyam foti waɗede e ngesa ilan wona sara e ndema maaro ko noon ilan wona sara e ndema maaro ilan wona sara e ndema maaro addum mom ten
Ala da fi han. Kali fayi kam meɗa yiidam ko maaro kay ni wuuri gila e deftere he ala ɗum wonɗum yotta ha ɓuuri larde ayani aɗan ɗum mbagoy anda ɗum ɗo ma woni mama maaro maare wala noon ko mere ono ɗon mbawa sukkade a ceerno aɗa haal noon ilam wana sara e ndema maaro ilam lam holgara warate min ilam wona sara e ndema maaro ilam lam i wala meɗiɗo janggude ala ko hande puɗɗimi kay hande aɗa foori Ko malade. imama imama ilam wona sara e ndema gawri ndema maaro ilam ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi sappo goo joyi onon jiɗi goo ɗiɗi tati nayi joyi Nonon binde pastor. tati on jiɗi goo ɗiɗi tati nayi joyi manque he ɗum on bindi eyi minden bindim gasmi on fof yo ƴettu deftere mum nawra seɗen dutto gaddon kalis walla sen ƴettima on e kalis mum on gandi mbaɗitto ko toon kam kalis o mi jogo a wawa jogade ko min jogoro balaten nimo ko jabbunom ɗo a ceerno aɗa namdo ɗum ɗo seeɗa ceerno no mbaɗɗa mbaɗa e tampere mawɗo mi wayri yidem noon gonɗon an jinnamma gon kamɓe min de babamen lewu jantuɗo nenam noon kañum yeehi woytu on ceedi
an mi wari yidem ɗo tan gonɗi no mbaɗɗon oɗon celli mawɗum alhamdulillah salif no mbaɗɗa jang mawɗum an jangde moɗon nden woori joni ko jangde tan kala ɗum jiiɗa min kemina jang ko kallanɗami ko fof min batti janggude ɗum mi haalana guiƴam ɗum pular heɓata ɗum ɗon a meɗi namdadim ɗo ko lekki nafata ɗum min jangi ɗum joni sa iddi namdata oɗo ko fewre kadnam e ko ƴiƴam neɗɗo ɗo foti ɗum fof min jangi ɗum ɗon kat kirɗota waɗa hakkille ma koɗon mbawa janggo ɗum ɗon pular namdo oɗo min jangi kay te mi haalanma wonko jinnomi namdade kom jejjiɗo mboɗi yiye deftere wotere Amadou Hampâté Bane windi o wi so mawɗo maayi tan wayi kono fawru gandal sumni holno pamɗa e ɗuman ɗum ɗon firtiran mawɗo gandu o hollirani gandal makko gila mo wuuri o mayidi hen hay goto andani ɗum ɗon firti ko gandal ngal yeehi ngal nafani hay hunde amin honnon tan pamirɗon ɗum minen te joni min jangga dartol laamu malen dartol laamu gana en emin jangga ko heewi jimi e jimdi fof emin jangga minen ɗum ɗo min mbiyata ɗum ɗon ko histoire mbiɗon ɗum de minen dal min mbiya ɗum tan ko dartol laamu mali e ko way noon aɗa andi mino mi jogoro oppude jangdam français nde non o oppu guiƴam sa yeddini o yimanma ɗo joni keɗɗa won jimbol ngol mbawɗa min won jimol ngol mbawmi de bojji pular kono ma jimanami taw mi demi yimanma min min oto wiyata fompomi ko mbawmi ko on mbawa ɗum ɗon wan minana ko mbawɗa fam waɗon ɗum la guerre mondiale 14-18 si ce n'était pas des noirs robustes comme des gens braves comme des lions nombreuses comme des fourmis je bombarderai la France au temps de 24 heures. Je mettrai de Gaulle dans une bouteille carrée et je la lancerai dans l'océan Atlantique. La balle qui me tuera, la personne qui la préparera, la mère de sa mère n'était pas encore née. Dégueulement, l'adjectif qualificatif ne me qualifie pas. L'adjectif possessif ne me possède pas. L'adjectif démonstratif ne me démontre pas. Les trois phrases ont été retenues lors de la première guerre mondiale 14-18. Hitler. toltan ko yo mos wanmi heɗomi tan bojji pular meeɗino jamma mbiɗo yaha mbiɗo tacca leeɗe wuuram ha nanmi hunde ina woya ina nodda heege ina faha beddimi dande mbiɗo ƴeewa ha jiimi neɗɗo kasnaɗo ko ɗokko colɗo kolnaɗo mbimi wali alberlaɗo mo ala koreji dandoji o jaabimi tan o nemnani o wi ko min pular berlaɗo mboɗo heewi tindi e daari kala caktaka Assalamu alaikum. mbimi holimo gollimaɗe e golle owi ko haal pular yeɗɗimi yeeyini hirsoɓe yo kirsam rutte nanti o farasi tuubukoɓe omo winda ɗum omo janga ɗum te omo andi o majjani wonte mbiɗo wawi windade e jangade han ɓuuro o farasi kiitaɗo mboɗo namdima kawren belɗe golle musani Ha bana naate e muɗum. a yii de wonno mbami de Assalamu alaikum. Alaikum assalam. mbimi an kam min ko kalata ko woni ko pular kalami pular laɓɓe cer pular mimane jannguɗa pular haala pular Allah de baba joni woni lebbi jeegom battude janngude pular mi halanma gongan kasi la ilaha mbimi woppu jangga continental lowal ma ngal goppa pular o anani pular o kay no waɗi ɓuran pular o ene waɗi ɓurana banggue gani taw ko pular foof ganda aɗa wawi sa janggi pular on way kono ɓuran on janggudani an gay joni baba gonɗa wawnani omo wawi janggude pular o kay mo nawata hen alɓuran o te joni pular aɗa wawi janggude ɗum kadi tawa ne waɗi alɓuran ene wanjira e pular sa yeppi on wawi wondema ɗum kanko hoore makko kay mi haalanma baboyam ɗum wodani ɓe mbawa dañde ɗum ɗum kay wafi won ɗum min defteram nani laata wona ko woni e ɓuran ay oɗo banggue wona e ɓuran wonɗo ko wonɗo koko ɗum wonɗo e pular ay wona kam so ren laatan nulaɗo Allah Muhammadu e haddis makko wi e heymon tagore am ko ɓuuri moƴƴude e mon ko ganduɗo andina namu ɗon no gomɗi ɗum wonɗo ɗum wonɗo e pular la ilaha illallah mi salmini on mboɗo janggoya a jangoyi a jaram Aboubacry nam mbimi baboyam toppito pular o kono nawata hen kadi ɓurano so Allah jaaɓi fo mi nawdat hay gueɗel gotel woppata caggal fofo min kadi fofore mi nawdat tan Allah jaaɓi eyyi ɗum noon mboɗo mi yami jokkude wawirdam tinno noon gueɗe ɗiɗɗo fof yo jaadu jande ko nde woni fof ne nafat tinno baboyam anani min 2006 somi an noon jangga ko adi hande min 2006 no fewi
mi solla jaɓide ma moƴƴu yomi yaami rewya galle Salif en somi tawi o gayni beele mo jangguina meteno farasi seeɗa mi nawde hen jam ñalli ceerno en potani junnade e yewtere sabu eɗen jogui golle cattude ɗum ken yakoɓe wadde ɓergu tungni koye liggotoɓe laamu no yiiɗi ƴettude sen mbaɗi ɓergu kala garɗo pulam yeeko ƴettete to waɗe liggotoɗo mi haala noon koye poti wadde ene wawi ɗum yalta hen ɗeɗon namde ko holno balli leydi Sénégal foti ɗiɗi holko renti ha woni ndiyam hol gasuji tentude ha woni ndiyam tati holko kewal leɗɗe nafata e ladde nayi lekki e neɗɗo holko fuutude eyyi minne ko ɗum tan jinnomi namdademo hol gueɗe denduɗe e ndiyam e holko foti e holno foti litre uji neɗɗo foti fofde hol gueɗe denduɗe e hendu hol nafoore lekki ɗum jinnomi namdademo ɗum woni namde keblunomi eyyi koko namdiɗa ko ene woodi rendi woni ndiyam walla deftuɗen windande men Sénégal nde ha gas faten nde ɗon namda mboɗo sikki en jangguino Sénégal hetti ko ƴettam hirnangue Afrique woni koye nokku gulɗo Sénégal haaɗi banggue hirnangue ko maayo océan Atlantique rewo leydi ndi ko Mauritanie funnangue ko Mali worgo ko leyɗele Guinée Bissau Guinée Conakry leydi Gambie ndi woni koye nder Sénégal ko Sénégal firlini juutendi Gambie ɓuuri 1 kilométre carré jajendi ndi 55 kilométre carré Sénégal ina ɓeta 60 kilométre carré ummade hirnangue fayi funnangue e 455 kilométre carré ɗo fayi worgo dara Ziguinchor mballi leydi Sénégal ko 196 ujunere e 112 kilométre carré kono leydi ɓurdi Togo walla Benin mawnude kono koni leydi ɓurdi Mali Mauritanie e Niger famɗude ɓoygol ndungu Sénégal ene wona lebbi 3 ha 6 banggue ɗo leydi ndi ko lebbi 3 worgo ko lebbi 6 heewi wonde towgol toɓo ngo ene yaha ha ɓuura 1.5 millimétre to Podor e ko ɓuuri ujunere 1.5 millimétre to Oussouye ɗum jangguno ɗen e balli leydi Sénégal ɓeɗo namde mbawi yaltude hen yo Allah wallam Allah wallu en ka enen fof jabonomi namdam de hol gueɗe denduɗe e ndiyam rendi woni ndiyam ko gaz diyeɗo oxygéne e hydrogène ɗum renti woni ndiyam maaje ɗe jiiten ɗon talliniɗe namdallide ngal wonno ko holno foti litre uji neɗɗo fofata so neɗɗo kelli faaɗo so werlima hendu comme no pofirami ɗo ni so werlima ko feccere litere hendu o werlumo so fotte makko ko feccere litere hendu wonata ñalngu neɗɗo kelli faaɗo ene foof 12 ujunere litere hendu holno teddani hendu foti litere hendu ene ɓeta 1,4 gram janguɗen affaire hendu ye jogui tedde hendu gueɗe keddiɗe ɗe ni foof ngam litere hendu ene ɓeta 1,4 gram e nder litre uji 10 hendu noon ko dental oxygéne e azote e nder litre uji 10 hendu e waɗi 2 litre oxygéne jeetati keddiɗi ɗi ko azote ɗiɗon gasuji ɗiɗi ngala mbaadi walla balngol ɗi ɓuurani ɗi luuɓani a wawa yiide hendu ina jogui kadi gaz carbonique seeɗa sabu e nder ujunnaje 10 litre hendu kala ina waɗi 3 litre gaz carbonique ko
ko janguɗo nden teskoji ko oxygéne woni ko goto e baɗɗodiraɗe weeyo e keɓeten keɓiren hinere tango fofango rewa e gawƴal hendu koyetto jofe kawɗo ɗon e ƴiƴam ɗummirɗam carbone labbina ɗum ɓurto fewto ɓerde uddito toon jiilogol mum kesol so wonano oxygéne gurkon fof mayat ete hay fetere jeyngol ubbana e jaramo ɗe namde joginoli joni kam heddi tan ko yimɓe tinno e kawgel mumen he kañumen min de warat premier assalamu alaikum mon bandira on tambe ha ko ɗum woni on meeɗa ɗum woni sur kat min pejata onon gonno gon keñaki hiƴam hiɗonen fof jeehi eɓe daaroya ko dañini jammuya donc ganɗon tan oɗon yon yowor ko mbaɗɗon yowor ko pirɗon yon keɓɗoran ko kastiran toppirɗon woni fof ko gonɗon ko anda te andinaka anda sino on jaɓino en meɗon ganda ha on gandi on ganda e on saha ma on gandu kutorɗon onon hay wurdere law jogorɗo sirkuit anan ko jangguɗa a waɗi duuɓi 5 e alqurana bamma ittima toon weddo e mamadou en école pular to haydara jogorani hoccud toon onon gonno oɗon gandi gonɗon gonɗon ko yaade mawɓinnam ɗo lekkere hay sirlu moɗon ma goddan minen pular katonɗo ko min jangayi hande min jangayi tan pular ko min karata ko yoni ala ko jangi pular ɗemgal ngal kaltanga tan joni kono mbaɗa min haala kefa ko salat e kene ga mi haala noon taw jangirɗon ko ɗum ɗo oɗon pemboɗiɗo pembiri ko ɗum ɗo ɗum hay goto anda ko pemɗon ko moƴi min hay somi pembino mi yaari ɓandu mairie min kam mbaɗa jangi mbaɗi yeesam sono menni min soɗo mbawi tan ndewano ko mbimi kon min mi woori gallam woyti gonon ñette tonji min e galle jooɗo hola tan sukaɓe jooɗo kadi gabbirɗe dow koɗile mawɓe onon bandiraɓe no gardi ngon noddango woni kadi ko noddango welgo noddirɗen ɗo haali min keɗo noddango welgo dene weli ko jangguiɓe pular ɓe won kawgel ɓe mbanno joni ɓe namdi kala janggannoɗo pular eɓe jiiɗi andude ɗum won kawgel goto ɓe mbanno ko on ɓe latata joni mawɓe foti arde salla jomma halanimɓe ko foti hollude ɗumen mbiyam dene jeeya toon ɓay malam kala ɗum jeeyani malam ma ala ɗo nde waɗi gulaɗel feewi waari kisi mbaɗɗa no mbaɗɗa baba no mbaɗɗa eyyi min de mbaɗuno ɗaɗo ko min noddino ɗum te ko noddaɗo jaam tan ko sukaɓe jangganno pular ɓe wonde ɓe mbaɗini ko kawgel te kamɓe noon mbaɗɓe kawgel ɓe kam fof no fotiri ko goto maɓe dañi hen gagnade te dañjo gagnade encore on min gaale dow inde muɗum amin ƴeewa ɗum pour nawe wat liggade onon min liggorto ni walla jangguinowo debbo gonnoɗo jangguinoro ni pour wawa liggade hen kañum no wiyete kanko moɗani kay kanko no inde min dokkimi o rokkimin nde ɓe mbi o wiyete ko Abuja on ko ɓiyam ano gardi on ko ɓiyam argay ɓattoɓe ɗo mbimi on kam saade pular haalande on jangan aɗum jangatan walla min serdan min politikaji mon ɗiɗi serdan min mboɗoɓe gay ɗum min so tawi mi yimo ma andemo ko innama ko ranga ɗum so gaddi kam woni kam boni a boni allah goɗɗum ɗum kono gandu kono mi anda ɗum te kamɓe ɗin fof ko goto ɓe rapport wadde wawa wonde ɗiɗo fof ko goto ɓe rewa wonde mi anda ɗum min so mi yimandamo koye ɗo innama ko rangarmi Abuja goto kay ne ko goto mboɗoɓe gay
joni mbara sasmara madum lab mawɓe ne kala yaade goɗo joni walla min min certiri yo lab daro he daro na moƴƴere daro alga abuja an daro abuja mawɗo jode maccuɗo Allah ƴeew ko jañotoɗa ɗiɗo yittanmamo mubini ɗi a jarama joni fangi a yiide ko kañum ko wonɗo ko eyi ko wonɗo ko wonɗo ko dental sukaɓe ndulmaji janggude pulaar ne moƴƴi ha mayi voilà ko awɗa abuja min jilorno oga abuja waɗa kam gooro min sohlo bini sabu min toppiri affaire français o min toppiri minen ko affaire pulaar o koye dow inde pulaar min nodda koye dow inde pulaar min noti ko ɗum min gara ɗo e dow mum somin kaali haala français kala min kalama en kamin ñamlata tan kono wona no woori ɗono ko ɗum mi hawli koy o ko pulaar addi ɗum wona salifam mbimaɓe salifam duuɓi sappo ne jangga komin mbawi hen duuɓi sappo mi anda ko bakkalori heeɓi guila e kayeji ñande fof mo yo Allah somi mi anda hanko haalata ko fuuɗi o ko Allah rokki ɗum iso ñon tan oɗo heeɓi ɗo mbiɗa ko ko pulaar ɓe aɗa faray so wonaɗa to jiiɗa hen ebo tottuode bonnoɗo yaha joni awli ala nan o joni caggal ɗum ɗon ɓen kanko Abuja biyaɗo min mbiyata so tawi min gara yomin garda makko mi fota woppudema caggal par ce que liggoyno hen ko ɓawa jangata fuɗɗo o pour kanko hoore makko watta jangguinde o watta yo ɓelle fof ma e ɗum o toppiro galle makko o toppiro jinnaɓe makko par ce que pikirɗo joni e darata te enen mawɓe furankoɓe joni tengti en mbawa jangguide sukaɓe men mukk kala pinɗo ko yarnoye mbabba waɗoy ni wattana daw saynis jawde saynis ne gogon moƴƴi kono jangnen e moƴƴinen janggen kadi jangguinen ɓiɓɓe meɗen mbawa hen yoltude hujaji meɗen par ce que pulaar ko jiiɗa o ɗum woni sodorde meɗen quoi so tawi en jangani pulaar tan ene wayno hay hunde mbaɗani ni bon ɗum noon on jarama mi wayni moon ayi min jangde pulaar kam mi jangguin mbiyam mi meeɗa salade mbiyam jangga ya yo Allah wat barke ma eyyi mi yeehi ɗum noon en jiiɗi jaam a jarama Demba jangde ko nde woni fande nafa jangguinde ɓiɓɓe moon kono an noon an nder fotno salade jangde nde fo adinoɗo salade ko kacce wonno jangde kala kono wawi wonde foti nafa janggo tan irtude karaw ɓuuri irtude haala mi yeehi ko an waɗi fe fof eyyi oɗo o fuɗɗino barkinde en humpimi no feewi boom assalamu aleykum waaleykum salam foni min yewni abou min ɓuuri ɗum tawɗa ɗo joni jangde ko woni fonna wallahi ne nafa ganduma kam an a sifta abou ayo abou mbaɗen aɗa selli mbaɗa tampe jamulema mawɗum bisimillama alhamdulillah jam tan ni alfere noon tan alhamdulillah tabarakallah mawɗum ni ha kode baboyam jam tan ni abou aɗaɗo boyi yarima kay ko maɗo ko liggey oran way noon aɗa selluno ko mawɗum go selluno ganduma de gasi ha labɗa yiide ko jangde nde tan waɗimo noon neɗɗo kasi abou min mbaɗ guila jaaɗama ala ko min kumpirema haydara guila mbaɗɗoɗa guel kawguel ala waɗi noon kam mi anda kon jigo neldannomi ko kono windude nde kam mi yiyat togo waɗi yatan totta ɗum mi neldon kono mi wara windude taw mbatta jonko keñiɗo min keɓi baboyam min keɓi yo Allah waɗema barke amin a janggat walla a janginat min mi jangginat eyyi tinno de jangde de ɗo jiiɗa ɗon heewi nafoore ayi mi wino tan yo janggu calliɗa an kasi mi luttino ma o janngata somi luttino ma o janngata ɓeɗala namdomo hol nannuɗo abou holmo nannuma e jangde min nannomi jangde ine bammari a janngata ko ɓeeɗo ɗiɗum eyyi oɗo eyyi min makko eyyi ko oɗo bisimilla abou am bisimilla mbaɗɗa e tampe mawɗum alhamdulillah jam tan alhamdulillah tabarakallah mawɗum ni baɗo moɗi noon jindiren seeɗa de mbar ko jaam ko mawɗum alhamdulillah ko jaam jottoɗo ɗo bisimilla jottoɗo ɗo jottoɗo kuccita ni takko andi ko jinmi eyyi ɗum ɗo en nda ɗeɗo junnaji nogas joya soko worono coota ɗum lamɗo alamtaki yette ay boɗeji ɗi noon ɗi gono junnaji ɗiɗi mbaɗa woroɗam tan walla ɗum ko worore ma tan so Allah jaaɓi ɗum hettiri banggam neni bisimilla naat
annene de ma jafuɗa noon kono jagguɗo de rewtina sappo annene cooda ɗum asino gor aha yo artumi jogo aleykum salam waaleykum assalam allahumma rabbi jay baɗay tambe jay no mbaɗon tampere on mbiyani jay allah bismillah jottorɗo oɗon ten jottorɗo alhamdulillah bismillah kam cukalel ƴewno ɓirtima oɗo galle fof ndeysan mi daara tan mi miijo ma ko gila jaltuɗa ɗo ha joni minen kam min donki andude ni hola firu jam min no joni ko noon kay baboyam hayla andema duwaw ma minen kay kam min cerani duwat yen fode min fiɗi fof min gon ko duwanademo yo allah waɗe ko dañƴa ko bata ko noon kay no mbaɗɗa e tampere mawɗum alhamdulillah garnomi ko salminde noon jara eyi a tinnima on jarode ɓinguel men dey allahu akbar non mbawi mi sammamo koyɗe mi ara ene moƴƴi ala baboyam hatta ɗo tan ala har tan yen har ɗo tan laade joni kay oɗo baba mon nda ɗum ɗo sa yeehi wona ko fakki suuka ala nane jagguren ala tinno ala har kay jaggara mum ɗo jagguren ayi mi salmini galle gandumiren daabu awtuɗɗa o kalis ala fo ɗoyodane bamma ala baba ɗaccuwaren gara moni injam wona salim mbaɗa tampere mawɗum alhamdulillah jam tan tabarakallah mawɗumi jam tan eyi a jaram eyi o jaram salim mawɗumi aɗon fo jam min wulmaraw ko andi jangguinde no muusi ene muusi noon minen de ko ƴawannomi ko ene wayno heeɓi ɗum ni concours mo mbino mborwano allah newni ɗum moƴƴi te koto affaire janggingol ko liggorɗa ko woni ɗum ɗon joni mo jogui feere wotere wonko yaltirol mi waɗi feere ha inde ma ɗakkam ɗon pour pular o watta janggede wuuro meɗen ni woro ƴew miijo meeɗade ɗo moƴƴude min ko ɗum noon tan miijoromi mi ƴeewi won fof no pottirten wadde ha mbatten ganduɗa ɗo e nder wuuro men he mbatten jangginde hen pular taw ganduɗa cukalel e manguel kala bawɗo wonde ne aɗa hutoro hen jangginen ɗum joni a heeɓi keɓde ko sa welama ɗo joni aɗa wawi wadde ɗo duɗal ngal mballa yimɓe meɗen ɓe janggat to e jangde nde jangde pular o ɓe sigara ko waaleykum salam ɗum mbaɗon injam alhamdulillah jam tani tabarakallah injam alhamdulillah mawɗum alhamdulillah jam tani anun miijo ma ngo ko moƴƴo ko mbiɗa ko on mbire men jam oɗo resi hen ngallo kuɓeyal andirngal cakkiɗon ɗo e muɗum ko hen yalti e jangde he anan ko kalta ko woni oɗo mbinami ko artino ko bagage makko fof koye jangde he o liggimo ha o janggi ha o dañi liggey o liggimo o arti o jaajima hen o holtidi hen bamma ko resi hen o mahi hen minode kam ko mbaɗnomi nane jangde pular ko komi ni fiɗo minon joni kom garɗo nade makko ɗi kam nade joni jaren tan tawɗo noon fof joɗede wurgo fof yiiɗi janggude te sagaraɓe ɓeyoɗemi amin jogi ɗon miijo wono min jetti noon yimɓe ɓe wadde ɗuɗal oɗo ɗuɗal ngal so paari on wawi janguinde haade conseil makko timmude par ce que kanko joni ko neɗɗo laamu o wawi wonɗo omo fuɗɗo janguinde on pour son jeyiri laamu ɗo ñaago yaade janguino woni tingande ko dartiri seeɗa soɓe ngari ɗo ɓe tawan ɗo hay annama jangde hay soɓe totten ene leewi ko kallon ko gomo joni ɗiɓe nan kadi ko wummuɗen haalaala so yawire ɗum ɗuminta wummuɗen en pelliren liggoɗen quoi ha noon mi wi noon hono waɗi nduma wiide jangde ɗemgal ngel ndima ko kecce ka ganduɗa hoore ma tawa jangne heeɓiɓe tantuma yakurade ɗemgal ngel nden kewal afrique ɓe tata tuukoɓe keeɓi ɗo ɗum ko bumare ma foti noon ay hunde heɓaki e newoni tawende nasariyankoje mbaɗa jonna juuɗe wutteji e pottana koye tuubaji mbeɗe mbawi wonde ko gonɗa e dow mum ko boomare koñere nimbu ñorɗani ɓen ñorɗami fotani ɓen kurtu em ha sise bone majjere min jeeyi yirnode ngala men min jeeyi sodode fa
Yesterday, you made me to be in